ko noon tigi rigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe émission men mbelama galle fulɓe en garti tigi rigui e nder oɗo talata sanga waktuji nogas e tati ha payi waktuji tigui rigui digga e capantati tawno ko guiɗo moon musidɗo moon mowona musidɗo moon woni Ahmadou Koume gorko mo Diaba Degle Jeeri ciwolle walogoji e nammadi kaƴel boubou awdi ɗo kelaw sekkanno jamma taw ñalawma haalaka guural Fatimata Doudou Modi pour le perno ɗo Badiane tigi ne kaƴe gaari nde ndendi bololare kone nelli ciwi yiri talla ɗon mbiyata dawñaraden fowru ngade hokkude so luminiɗo so welli beeli beelen goy kuma belele gawdule tigi ne tawno fulɓe ne kewi wiide andude beyi andude baali andude pucci andude bamɗi andude gueloɗi andude kange kalis ko andude hoore mum ɗigui ɗum noon sikki ala bandiraɓe musidɓe hande noon eɗen jogui surprise noon woni bettere sen mbelama mbiyen hande bettere nde joganiɗen hettiyankoɓe safina fm 98.2 taw noon eɗen jooɗi ɗo hen studio Cheikh Oumar Al Foutiyou Oumar mo waɗi ɓe ɗaɗen mo sakkiriɓe ñammi keɓani tigui ɗum noon surprise mo joganiɗen ɓe so wona cukalel cakalel cekanaguel cekaneji kange kalis ene gaccira yontaɓe nana tigui rigui ha joni faali hoddu ndu ene gañano en ne handitini en hande noon o haalata ko hoddu ndu tan o falata fa tabarakallah machallah ene gasa kepti noon segene o ene gasa mbason heɓtinde segene o kono noon ɗo e ɓoyde so tawi on keptini on keptinani ma en garta e segene he hande noon ko DJ du goɗɗo jeeton wona DJ du hande gaddanmi on ko titonde leñol fulɓe ne tawno heewiɗo neɗɗo rokka inde taw noon inde nde so darama tawetake tigui rigui e makko ɗeɗo balɗe foof ko DJ jiyanno ɗon mbaɗon noon animation ha ɓalli ɗi ngulane handirta ni hen bandiraɓe jogo fartañe jaaha sodude crédit ji nodda kono noon hande mbiɗen ko mbelama galle fulɓe eɗen jiiɗi weltinde mawɗo eɗen jiiɗi weltinde suka eɗen jiiɗi weltinde debbo eɗen jiiɗi weltinde gorko ne handirtani hen mboɗo sikki hayno natirtunomi ni wona noon natirmi ne tawno mone nananno Amadou Koume kala ene andi ko joom ɗemgal jawgal ne handirtani hen machallah so tawi ene haala ene heewi garƴinde konngui e nder oɗon tuma kono noon Oumar a ɓeydat gaciɗi tan ne handirtani hen garten e dartol ngol gandanɗa hoorema tigui rigui biyetegol Allah tagani mo warata kono tagui mo hoynata mbelama galle fulɓe en puɗɗorima yimɓe gueno kanko ni goto mo senare wodani kisnoɗo kisnowo mo kisalala gaga mo kanko ni townuɗo kala ko towi kanko ni tedduɗo kala ko teddi lamɗo laamiɗo ɓen laamaɓe kanko tagui konngol won ngol woni kongol woni ko hay sinno ngol wonani kongol woni ko hatta mo wonde ko woni ko ne tawno o woni ko ardi omo wonna ko woni ko kala ko woni ko won ko woniri ko woni ko hunde kala manattu wonde ko woni ko so wona kanko gonɗo jonɗo tigui rigui woni ko julene bajjo ɓuuray siyankoɓe timmode annabaɓe jol makka mo yimɓe jindeji tagra sababune mum paggoɗen monoje e jettoɗe fewde enene baba juroɗen halifaɓe diine e halifaɓe banggue dawrugol ne tawno kala ne jiiɗa hoore no ɓuɓri on hoore wonɗo ɗo ɓe nagiti ne tawno aduna ko waɗi addata haali golle gaɗo haala ka wottido haalede kono kala ko jiɗɗa welde yurminade wiide ko meeɗi yettere ko natti aduna rutti woni cabbi gorle kala jontaɗo aynoya aduna komi meeɗi woni hen
mi haari ala hen sana mer tan mer ko moƴƴi ne tawno enen kala ken hoɓɓe ken arɓe ken hotoɓe en ngalani hodde mo jikki ko ha gasata mo juppi ko ha gasata ala ko gasata sona laamu ngel ɗum tagi ɓe mbi moni kala yo ƴeew gollade golla tiɗɗe payoyɗinɗe juɓɓiɗe juutuɗe so tawi tigui o suuɗima leppi leydi beele mo ɗacca dartol moƴƴol ngam ɗiɗon darteji darteɗe ha yimɓe ɓe keɗo ɓe belto ɓe beltoro ɓe paama tigui rigui ɓe tesko ɓe dutto ɓe naftoro ko ma moƴƴi ɓe dañe moƴƴiɓe ɓe noon ko waɓene ceerno men ceerno hamidou yerabane en moƴƴiɓe ɓe ko waɓene ceerno men ceerno basiru muntaga ɗa ha cheikh oumar al foutiw moƴƴiɓe ɓe waɓene ceerno ahmad tisan ba toon to madina gounas moƴƴiɓe ɓe ko waɓene ceerno men ceerno samasa en sama rabi moƴƴiɓe ɓe ko waɓene ceerno aliou thiamen moƴƴiɓe ɓe ko waɓene ceerno men ceerno madani moƴƴiɓe ɓe ko waɓene ceerno men ceerno seydou nouru tal moƴƴiɓe ɓe ko waɓene ceerno men ceerno cheikh oumar basiru muntaga ɗaha cheikh oumar al fouti dokkaɗo kolaɗo kormaɗo afa bamum tokara mamum jeyɗo jibinande rutti sotti ɗum ɓalmudaga ɓen koto banggue diine kono noon ene woɗi ɗo banggue aada ha e ɗo banggue fina tawa coñce men e ganni men yo Allah suur huura yo mayde ɗano ha ko yiɗa ko dañe wonko neɗɗo golloto e gurdam mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe paamede jomum ma yani wirndi ne tawno kala ɗo jaaɗa kala ɗo gonɗa haala jomum ene haale yimɓe kala ne petto ene belto ɗum ko ñam golluji payoydinɗi addanto ɗum aduna noon ko ñalɗe ñalaɗe saaha e sangaji jamana e jamanuji jamanu ma sinke saaha ma rene sinkata jamanu renata saaha ko jontaɗo kawrude oɗon jamanu tigi mo gollani hay batte jangtantake hay batte mo jangtanata hay batte jotto e batte so neɗɗo jottima e batte beele omo wawi wadde hay batte ne tawnomo wawana hoore mum batte mi sikkani so tawino wawana goɗɗo batte ene heewi batte kono ma anda hay batte wawa famde ɗeɗo batte ko ñaata hoofi guitare o ko tanum juntel jabali nango feyna mabannoɗo garaji fella watta ɗum gude cañaɗe mabannoɗo ɓakke watta ɗum looɗe ganduɗo ko haalata ene haaldata eɓe haaldata so ɓooyi seeɗa kadi sonandi to haaɗata ñotowo mo wona taƴowo beltotoɗo mo wona cekowo woni mo gasani tigiri jibinede gasi yontede mo rendo fulɓe heɓtini e nder yonta mum mo rendo fulɓe weltorto jimɗi mum ha e gaaci mum ha e needi mum ha e ŋarɗugol hakkille mum machallah ɓinguel ñiwo noon ñagantake tigirigui Allah hewde doole ñagante Allah ko judde balɗe ononi Oumar mo Fouta
mo fuuta kala rinde tigirigi jaɓi hokki ndeɗo yettode Oumar Fouta nanetano ko sey ko Oumar koddada may Seliman Siré Samba Demali Moutar ɓutolat haale joom hoore monde no ronaki bandu ñamoy kurus nanoy tattali salligino futoro juɗɗo ɗum feññangue on ɓe mbiyata Samba Janguito Dadinde kono subaka joom wuro nangue hoore kellaw kanko salliginto futoro ƴeewɓo julɗo ɗum feññangue ɗoygol wodani ɗon bandiraɓe huufi haalirde nde ko Amadou Tokara Amadou Hela Hombere woyna jalna foogo leɗɗe wicina cate on ɓe mbiyanno laamiɗo julɓe ɓene mbiya dijedu ɓene mbiya tiitonde leñol fulɓe ɓe gona fuuyɓe taw ko hoynaniɓe ɓurale ɓamtare gembi nede netare cippira e majjere kaɓa e human binnagal gam riwtude heege halkare ɓe goni teyɓe newiɓe ɓe gona heñiɓe weñiɓe suɗiɓe suriɓe dariɓe daɗiɓe lanɗe frontiére ndimago caliɓe jasere lumbere ɗum men ɗo kono nene baba mbi ko Amadou Samba Daɓel Sala Paate Billal Ndoɗori Hamada Ali Cillel yaramo modi Moutar Demba Goje lammoɓe nene wi ko Amadou Dieynam Mandia Malal Tanjorel Kumba Modi Mbaye e Hamdiatou Modi Mbaye jiiɗimo e baba holtoɓe dayi ɓe dayi ko hunare boye mo hani wuuro ngo kefere walata hay jammo goto Hamdiatou Modi Mbaye ko kañum wonno e konu Abdoul Bohar Ariére dundu segale aljanna karindu simboɓe daabiye dundu tokaro dundu kañum fiɗɗonno wudere wiya Allah tan conde kure jalta e ngam sanga eɓe gonduno e labbo ñeeño jottaɗo kono noon wona ñeeñagal tan worinno e nder nguɗon konu o noni daado sowdaɗo bundangue horse boɗo puraɗo mumala takko bagui hariɗo ha jooɗe leydi harkiñirde kangene wara e nofori o mori jubbi kasa koƴƴo potere hakkude hoore ɗo jambere bobonene ɓaɗe junggo he ƴeew Oumar so haaɓi hodere guisa baka hiire kala mo ene kanko wayi ɗo ɓe mbiyata jambar ala a wala tan ko joguiɗa ko bonata kala ko belɗa eɗen garta e daarol men Allah taganimo warata kono tagimo hoynata waɗino saaha e sagaji jamono e jamonuji ne tawno jamonuji ko darteteɗi kala ko soyna yettima kala ko yetti ɓenni mawɗo goto ganɗo jiɗaɗo korsinaɗo dokkaɗo kolaɗo kormaɗo ngam gueɗal ngal Allah rokkimo ngam daraja ngal Allah rokkimo o mawdina e nder nokku mo woni o ngam gandal makko ngal o andi ngal ne haadirten hen ƴeew Samba Sy sawane mo sawani gacce omo jogui ɓiyi ko wiyete ko farmata omo jogui joom suudu makko ala ko ɓuuri mo ɗoftade mo ngam hurum e jurum mo rendo ngo jogue makko kanko woni almame oɗon juma mo julɓe kala tiguirigui ha joni daganta sangane ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah juufi woni noddinamo kamɓe kala eɓe jogo fattange so on galɗo Allah ardimaɓe ɓe nden kanko mawɗo o ɓii ko yonti nadde hoɗande ne tawno nden yimɓeɓe gurno ko gurdam guertoɗe wayani ne hande wura ko gurdam kankaleje ɓiɓɓe keddi tan koye jimade jinnaɗe mumen wayani ne yonta oɗo mo kawruɗen
to heesal e bonneddagal e wasde ndimaago e neɗɗagal fooli yonta o wona on saha. nden sanga o arti e nder galle woodi tigirigi dariiɗo wi wonde ene yiɗi dartude oɗo ɓiɗɗo joom ngari nehiiɗo jiɗɗo jinnaɓe mumen korsiɗɗo jinnaɓe mumen ɓe jinnaɓe mumen korsi. ɓe mbi so hunde yonti yo weeɓ ko yonti kala noon tigirigi weeɓa ko Allah weemni kala weeɓa. nden wonti baɗo ne Hammad ni fini wi wonde so tawi mo laawi gorko mum kala heewi sorde ko ɓiɓɓe mum ɗum noon alay sago joom suudu ko ma suɓe subte adde ne wawa tigirigi nehaade e netade ɓiɗɗo toɓɓe o wara wona pajowo gacce. ne tawno ko ɗon fulɓe mbi barke sipperake muynete sonno barke ne sipperno piɗɗo fo ronole heɓum yaadiɗo yo barke kono barke heɓate koye kosam endu yumma. holne barke heɓirte e kosam endu yumma? ma nene ɗoftono baaba ɓernde baaba ɓuuɓa ɓe mbi ɓernde ɓuumde yone e duwawne haadirta ni henna ɓiɗɗo toɓɓe o ara o wona tigirigi ha joni joom barke. nden wonti seydi kenane nan ka nden wonti kanko suko oɗon gorko o ari dartude oɗon ɓiɗɗo debbo ɗon ɗo galle on mo ganduɗa hoorema kañum woni elimanjuma. o wi wonde o ari ko ñagade debbo babiraɗo o joddima tigirigui e joom suudu mum haalde mum ɓe nanodiri ne wonde so tawi ñalawma tawti bandum yoɓe gartu. woodi koɓe ɗacci ɗon ɓe guitti ɓe totti babiraɗo o ngam ko mbiyeten ñumordi kanko mawɗo o jaggi. ne Allah waɗata neɓali fawtali balɗe ɗiɗi ne tawno ɓiɗɗo o ko jontuɗo te kadi so tawi a yi a yiɗat ngam nedi ne ɓiɗɗo o jogui ndi ngam ŋarimo ɓiɗɗo o jogui o. woodi kadi garɗo ene darta baɗo ne Samba Sy ene darta tigirigui ɓiɗɗo o kanko babiraɗo o moƴƴere makko e teddindemo innama aade e ndimagu makko ngo jogui o wawa neɗɗo ara o riwta ɗum. on joɗima haali tigirigui ha joni ko yiɗi ko haali ko woni e fitadu mum ko e nder ɗon tuma. o wi ɗum wonde ñalawma mo garɗa o so arti aɗa wawi artude ɗo on itti ko yoni tottimo waɗi ñumordi. neɓani kadi ñalawma goɗɗo arti mbaɗo ne sehilam gan oɗo kan Diallo ari ene arde sehilaɓe mum ene arde e musiɓe mum ari ngam nartude oɗon suka debbo ɓe goni tato. koko babiraɗo haalno e ɓeyto ko tako ɗum woni ko haali woodi ko itti o ɗacci ɗon o wi wonde ɗum ko ñumordi. ndeysa nden wonti
nayɓo baɗone siraji dj jagaraf ceɗɗo mbeji ganno samaria molo tako saɗima saɗaka ñalande sangare piye tete pelle keftene arɗo yanata arani barmo bubelo ɓe wumba kala mottimaɓe da kañumne yisuga debbo jarɗi bama e mum wi wonde yii ko joom suudu ne tawnoɓe ene jiɗɗiri ni kono wonene yiɗiri arti haali babiraɗo o koko jaabinoɓe to ronko ɗon ko jaabimo ɗacci ɗon tigui rigui ha joni ñumorde bandiraɓe ƴeewe holɗo oɗo jiyaɗo Allah wattinta tigui rigui ha joni e ɓeɗo nayo ɓe gandanɗa hoorema gari ñagade ɓiyum goto hen foof konngol makko ko goto kanko jiyaɗo Allah no ɓe jeehi nde noon hankanti ɓe jottima ha daweɗo ɓe dokkanoɗe puɗɗima arde joom suudu makko ko ƴeƴƴo ko teddinɗomo ne tawno yiɗa koyera laatonoɓe kamɓe e nder kamɓe wimo baba galle ka joom konngol ka joom gueɗal ka gando Allah ka dokkaɗo ka kolaɗo ka kormaɗo hande e nder ɗoɗɗo gonɗen ɗo ene hersini ɓeɗo ɗaccuɓe ɗo jawdi mumen ñamɗen tawa so goto e mabɓe ari en roɗon tuma ala ko totta ala ko yadata o wimo mi nani so yimɓe mbiyama poti on puntaɗa a waɗanade perɗaɗa gurɗo jureɗaɗa maɗo yoki yimɓe poti ujunnaji 120 annabi nela hen ko 130 ɓe mbi ko 140 kono ko are alqur'an ko waɗani lurat ko 29 e nder ɓeɗon 29 wiyeteɓe no ɓuurol asmi jomiraɓe pellital hol ɓurde mabɓe mouhamadou rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam eɗen jiiɗi ko gonga ken ɓiɓɓima ko gonga yumiramen jiiɗima ko baba ko gonga yumma e nenam tigui rigui ko deɗɗiraɓe ko gonga kono ko eɗen poti windaka janggaka ne hakkillaji taga foti ne mbaɗa koye lahal wiya hur ɓe gari ƴetti ha heewi ɓe gari ƴetti seeɗa ɓe gari ƴettani hay batte mo yeddinimi yo ƴeepiɗe jummusi mbiya poti on puɗɗata waɗanade so gueɗe ɗiɗi mbiyama ko kañumen poti noon ko ɓuuri ko tikkat haqiqa ne woodi sa heƴima haqiqa anda ko haqiqa kono an Hammad an Oumar eɗen gandi ko ceerno Hamidou yara ban ko haqiqa yo Allah jundu balɗe makko moƴƴina battane makko nden wonti o yeehi juma sanga juuloyde tigui rigui ha joni fajiri woni salatu miijo arenimo ɓeɗo hankkadi dawal ngal a tottanogal kamɓe deggodirta eɓe garta te ko debbo makko wima ko gonga gacce daɗɗe ɓuuri gacce juuɗe wiide susa ɗofte ɓuuri yaade ha ɓoose ɗo rutto ɗon noon o fatani galle makko o fayi e nder ladde Allah e jeerede ɗo nene ala baba wodani hakkude ma tan tigui rigui e kulle ɗo nanata tigui rigui ha joni colli ene cirka ɗo nanata pobbi tigui rigui ene ŋuuña baroɗe ene olo hendu ene yaha bagyo bam o sakki e less lekki gotiri lekki ki ko lekki murtoki ƴetteno musidɗo gonɗo e ɓoggol walla so tawi mon bisimilla allo salamu aleykum mbaɗɗa e tampere aɗa selli inde yettode hornodra allo inde e yettode hornodra princesse pulaagu toon to ɓundu Kumba Bouba Naru Malik bisimilla sabane mbaɗɗa ɗo selli mbaɗɗa e tampere addeji machallah e mini hen alhamdulillah a heeɗima dartol ngol d' accord ɗum noon wadde wat feere kettoɗa dartol ngol e moƴƴu ko hen gonɗen a jarama min beltima machallah weltanama merci
makko Sacha Ba princesse pulaagu o weltanama ɗum noon aɗa wawi jokkude jokken dartol ngol sen pari uddiren ɓoggol ngol ne haalirtini yanon nden wonti ɗon ɗo sakki e nder kiiɗon lekki murtoki o dicci o werti juuɗe o hoyni geno ɗon ɗo dicci o werti juuɗe o hoyni geno ko ɗon babba goto wirtimo o wi geno so tawi komi laaɓɗo ɓi laaɓɗo so tawi tigi rigo ko ndewatmami ko hunde sellude ko hunde tengtude ɗo banggue ma tinno waɗanam mbaɗo mbabba ne ɓiya mo woni tek tek Allah jaabi duwa o waɗinimo ɗum wayno Fatimata ni on kettimo est ce que a faami Oumar omo andi yonani Allah ko joom baɗe e joom bawɗe kanko woni rabbi samawati o ma fil ardi mbaɗowo ne wela ene welda ene welira te wata sowona ɓural o wirtiti kadi omo ñaago mbe o wirtimo e ngantuma o wi tinno geno mi ñaagimama a rokki kam kono nganumo hoɗimama min watanam mbaɗo bewone ɓiya moni Allah waɗinimo ko wi ko aduna ko dartu mo gollani hay batte dartantake hay batte ɗon rewandu wirtimo omo andi ɗiyi ko o e ɓeɗo tato tigirigi wontata ko nayo kala garɗo ma heɓ joom suudu o ñaagui geno waɗini tigirigi rewandu o comme ne ɓiyi ko o ni o regginiɓe kamɓe foof o artiriɓe tekku o uddiɓe nder suudu o uddidi hen ɓiyi ko kanko Fatimata debbo makko ene jaggi sirlu o Fatimata ene jaggi sirlu o kanko omo jaggi sirlu o so wona ɓeɗo hay goto anda so wona geno taɗɗo towɗo goto mo senare wodanimo ne tawno nden wayani ne joni ni sirluji ne gonno sutura ene wotno kono hande sirluji ɗi mbay kono jeeje jeeteɗe e nder jeere ni kala garɗo yeytoto nden yonti Hammad ko kañum adino arde dawal ngal rokkanongal timmi ari rokkama debbo sikki wonde ko Farmata tan rokka ɗon anani Samba si rewno hen ari rokkama debbo ne tawno ko Farmata tan rokka ɗon kanko kan Diallo welma ari e nder oɗon tuma kañum woni tataɓo rokkama debbo DJ Diagaraf tonto Nanka FM ari tigirigi rokkama debbo ɓe timminayo daarol ngol noon wiyete ko Allah tagani mo warata kono tagi mo hoynata oɗon gandi kam so tawi o ñagotono geno ko wasde hoyde e fasɓe makko wasde tigirigi ha joni ustade ɗon ɗo banggue giɗgol eɓe wondunoɓe e nder oɗon tuma ɗum kam gasani laatade ne tawno ko kawiso o holliɓe kamɓe e nder koye mabɓe joni noon kamɓe kala ɓe ndesoyama hitande yeehi ha tawti bandum ne neɗɗo jogorto korsa hakkude mum e ɓiyum o yii yummum Farmata watti yunginade e wojjikinade guite mum en ngal to goɗɗi hay sinno hollitade mo kono mo andi ko korsa hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo aɗa andi ɓiɗɗo ɓuuri ɓadade ko jinnaɗo mum debbo ne tawno sa fergitima e hayre e yani a wiyata ha baba mbiyata ko ha nenam so tawi hunde heɓtimama e ngantuma mbiyata ko woyam nenam
wadde noon ko chaleur gonɗo hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo mum debbo o ne tawno ko nene e nehaaɗi mum baaba e mbawa ko mum nene ko kañum nehata baaba ko kañum woni daddori kala ko radde ɓuuri artude ɗum e nder galle o yewni ɓiyi ko fatimata o ronki andude holi hen gonɗo fatimata te kanko bo Allah rokki ngal ɗon gueɗal ngol anda holi hen gonɗo fatimata o wima ko gonga o noddi debbo makko no wi ko so tawi ko Allah ko gonga a yewni ɓiye kono minne mboɗo yewnimo kono noon mboɗa andi hakkunde ma e makko ɓuuri ɓarodirde nde tawno ɓiɗɗo ɓuuri ɓadade ko jinna ɗum debbo kala ganduɗo ɗum so tawi heeɓi 10 hen 9 dokkata ɗum ko yumma baba heɓa goto nde tawno sawde lebbi 9 redde ndiyam e joygol e ɓawgol wona hunde welde ɓiɗɗo wawa yebde jinnaɗo ɗum teddinen jinnaɓe men ɓe baba ko baba yimɓe foof kono nene ko nene goto nden wonti o wi wonde mami yaha mi yiyoya fatimata mami yaha mi yilleyo fatimata mami yaha mi addanma fatimata gite ma pawo e mum ne haalirten yan o wimo yeeyi o wima aha ko noon woni no sifori o wi bisimilla nden wonti babiraɗo o fewniti e ɗanngal tekku hawa ari tigirgui e galle Hammad o yetti Hammad jaɓɓimo e nder oɗon tuma o teddina o faye hodde ndeysan Oumar ɓeydu gaji ɗi anka o wi noon teddi weli machallah kono noon mboɗo mi yaha mboɗo komi ɓennowo ɓe gaddimo ha damal galle o wi yummum Hammad kori tigirigui esi o ene tinne made o yi kanko de so tawi ko Allah nanɗon tan de o wi gandumi de kam hadama ko liggade liggey galle ko mo fiye ha ɓandu ndu wula no fuɗɗo liggade liggey galle o ne hadirtini hen so tawi ɓandu makko wulani so tawi o fiyaka ɓurgal duuɓi makko e nder oɗon tuma o wona gollotoɗo golle galle nde ñande foof kam ko piggal tan tagatomo wadde ko foti wadde ko kono haala taganimo wadde waaju tagamonimo wadde wasiya taganimo wadde so ɓe ɗeɓi haalde noon ɗeɓon famde o wi bisimilla muñodiri e makko tan o ɓenni tekku o fayi tigirigui ha joni ɗon ɗo joom suudu Samba Siɗo o wimo i o yetti o bisma o jaɓa o warana o faye hodde o duusa o wi wonde tigirigui ha joni jinnaɗo Samba Siwo beele Fatimata ne tinni de o yi ko muɗum de kono noon so tawi tigirigui ha joni omo liggo liggeyaji galle ɗi kono noon haala kala haala wirti komo ɓennata haala jannan ni omo tetta ɗum ñande fof ko dugoji ñande fof ko welelele hay goto nanata e nder oɗon tuma o wi muñodire e makko tan o moosi o deƴƴi o fayi to tataɓo ɗo o yetti o bismade hannirtani henna sagano bismade o warana o jaɓɓa o ummi o faye hodde o duusa ko namdal gotol o jogui beele omo tinni e suudu makko de ɓe mbimo i kanko de kam haadema ko liggade liggey galle o galle yo galleyel ko teppel makko tan o jogui e nder ɗon tuma ko maw hawridino wuuro so tawi tan koye hawridinani wuuro e nder oɗon tuma faam kam golle galle ɗe o wona golloto ɗum o wimo tinnodire tan dewgal welani o yettiɗo nayeɓo ɗo on mo gandanɗa hoorema tiguirigui woni nayeɓo o ne Fatimata soynimo nde tan wi guiɗ
dari en ro dum ummi girigene ngal do godi ene gergerta ngam korse ka o jogi e baba mokko ga o faye babiraɗo o jaggani ɗum bagage mum o jaɓɓori ɗum pot ndiyam ɓuɗɗo tigirigi o rokki ɗum jo fo omo urno ɗum ne enɗam woyata ni enɗam no ura o wi fatimata kori kam aɗa selli o wi wallahi mboɗa selli kori aɗa deeƴi wallahi mboɗa deeƴi kori aɗa hisi wallahi mboɗa hisi kori aɗa tinne joom galle ma wallahi baba nene noon woore mani ko noon tan gorimi e joom gallam ne tawno mi anda ko wona ɗum o wimo ya ñiɗɗo baba amin ndeysan o woni ɗon o waali ɗon o fini e ngamtuma o wiɓe mboɗo mi dawta fatimata guite mumel ngal to gondi kono noon jinnaɗo oɗon gorko fatimata o yiɗa fatimata yaha o wimo yah sa yeehi ko min wi ɗo e lewru artu yonuma fatimata artu e yiye jinnaɗo mum debbo tekku babiraɗo arti e yi fatimata Allah tagimo ma warmo kono hoynanimo ne hadirti ni yalla ƴew debbo gadano mo yano o ko debbo mbabba nde tawno mbabba eɗen gandi en rewɗon tuma rew lawol rewnandi ɗum lawol ko sawru tan huuli hulani Allah on woni mbabba ba o faami ɗum ɗon ene heewi noon e rewɓe hande ɓe wannatama joɗotama ko ɗaccintama en rewɗon tuma ko ma ɓandu ma wula tan so tawi a fiyaka tan welanima debbo ɗiɗaɓo mo yeehi o on ko debbo mbewa ne tawno debbo mbewa kala haala ka heeɓi tettat haala mum wirtata ko ɗum haala goɗɗo wirtata ko ɗum so tawi haalani tan wiyata wonde ko malaka so tawi haalani tan wiyata wonde ko ñande hen ñalawma mum welani e nder oɗon tuma so neɗɗo heewi haala noon wonta ko penowo addane ka addoya ka tettoya ka e nder oɗon tuma rewa haalde ha haala ko wodanani ɗum ɓilo e nder haala ka ha ɓila tigui rigui ɓe fotani ɓilde e nder haala ka ene heewi hande e nder oɗo jamanu debbo tataɓo ko debbo rawandu nde tawno debbo rewandu so tawi fini e nder galle ene foti fittude ene foti lawƴude ene foti salmodirde e esumen ala ngoƴam ƴaɓantu ka nabbe jiya tigui rigui ha joni ene yaaha guude pewani hay batte ene yaaha e nder oɗon tuma ɓandu foof ene ramine wi tal naata noon galle yo galeyel kala ɗo birtiɗa jomumen wona wiide jam debbo kaari o kam no ƴuƴi ɗum woni debbo rewandu jeeya koyngal mum kala ñande fini so tawi yahani weltora ko jira koyngal wonno koye ngadde ɗum ne heewi hande e nder oɗo jamanu kono debbo debbiniɗo woni heyɗa surna defa defta hufnuma lala ɗon hufma jibinanma hufanma on woni fatimata bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ko ni wonino daarol men sifori daarol men ngol yiɗi ko findinde e tindinde hirjinde ne tawno fannuji kewɗi nana e maggol nana e maggol wonde jiyaɗo Allah nana e maggol tigirigui ha joni wonɓe Allah rokki haɗani ɗumen te kadi so tawi ñaguima gueno totta ɗumen ɗum tagui hakkude mabɓe e Allah ala barriére ɓen noon ene godi ha joni ceerno men ceerno Basir en ko hen jeeya ceerno men ceerno Hamidou Yero Bane en ko hen jeeya e waɓe ne mabɓe ni ene noddi kadi ɗo bagge gurdam aduna sifaji rewɓe ne cifori ne tawno rewɓe ne kewi kono potani de ene woodi debbo domru ene woodi debbo mbaalu ene woodi debbo puccu ene woodi debbo waandu ene woodi saara horndolde debbo bonnowo nguura ɓeɗo fof ene kewi debbo puccu ne woodi kono noon bandiraɓe mon yiɗi jeeyede émission mbelama galle fulɓe kala
wato ko 88 628 10 95 88 628 10 95 hande belam galle fulɓe ko ɗum ko addani on machallah ndeysan suka jontaɗo jonaɗo hoore mum jiɗɗo pulaagu battorɗo tigi rigui ko woni ko ne haadirta ni anna machallah ko kamɓe kewi garɗinɗe kongi garɗina haala e nder ɗum ha kaloɓe dokka ɗum essence jogo coftal e cuusal e himmiro tigi rigui e nder eko haalata ko kadi Skype o ko Safina FM moni kala ne wawi arde naata hen ne haadirta ni anna kono noon ɗum foye wadde noon Ousmane Oumar min gaccete poftoɗa seeɗa e nder ɗum tuma gadden o mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Elhaj Baba Baydi Mal e arɗo Samba Ka e nder ɗum tuma bandiraɓe kala bertoron e haadirta ni henna Exactly. Eliman gam misal ini. Exactly. En beltiniri ɗo Oumar Abou Dia El Mansour Ndiaye mi salminima mi jurimama weltoro ɗo Jibi Sow mi weltinima Ababacar Sow annene weltinama Amadi Bébé mi weltanimama hawri goon en calmini Kardiatou Dieng noon calminirten Kalidou Tarawore Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Doko directrice radio Safina FM. Assalamu alaikum.